Assalamu alaikum bandiraɓe guindiyankoɓe yeeɓiyankoɓe hettiyankoɓe Yawpindi TV bisimilla monde ruɓɓindu jayndeli moɗon no dañirton ɗum e subaka fof oɗon jaade hen e Aissata Ndiaye ne wonde e bandum gorko Amadou An walla Amadou Moussa Amadou Moussa bisimilla ma mbani mba Aissatou Ndiaye jam wale mon yeeɓiyankoɓe a Yawpindi TV wonɓe funnague hirnague ɓe rewo e worgo on calminama no fewi e bismare on tan e yewtere moɗon no gadorɗon hebde kala subaka roɓiɗo jayndeji kono kadi Aissata hande eɗen gandima en bismo Oumou Dian eɗen gandi hankkadi wonti aada kala so Allah jaaɓi kala yontere maw arɗo walla kala jonte ɗiɗi maw arɗo o wawa tigui haalande bandiraɓe holno mbaɗata ha gueɗe mumen moƴƴa ha tengti e banggue bandiraɓe meɗen rewɓe non tigui ko faye soin de visage e ko fayi kadi tan e gueɗe rewɓe no mbatta ha ndento rafiji paaɗe rewɓe ɗum noon Oumou Dieng ma aranen hen e gasirde roɓɓindu jayndeli moɗon ɗum noon bandiraɓe caggal nde min calminimon min bismimon e roɓɓindu jayndeli moon ko fuɗɗade tan e Le Quotidien jayde quotidien le quotidien Aissata Ndiaye no wayno ari koko yewti ko e dawrugol woni ko wiite politique eɗen gandi noon oɗo saaha yarate atay ko yewti ko e parti démocratique sénégalais woni PDS eɗen gandi ko ɓoyani ko hono le pape du soppi o wiite ko Abdoulaye Wade o haaliti ko ganduɗa ko ɗum woni o fewniti gueɗe kewɗe ko noonne kadi woni yimɓe hewɓe dokkama ko fate banggue poste oji woni tan ñiɓirde munen e nder on ɗon landa e nder hen noon jayde quotidien le quotidien suuɓi hande tigui ene wayno ko arde on équipe mo ganduɗa ko équipe kesso walla mbiyen kippu kesso e on ɗon tigui landa PDS ɓe kultinon wonde ene wayno ko ɓeɓe ganduɗa ɓe ko joyo mawɓe e on ɗon landa woni les 5 majeurs des Wade woni ko Diaynde wi kono ɗum ko noon Diaynde wi ko Bara Gaye Doudou Wade Abdoulaye Racine Tafsir Thioye e Woré Sarr ɓeɗo tan goni joni joni suɓaɓe mawɓe beele kay mbawa tigui ene wayno dartinde parti démocratique sénégalais ko wona ɗum ko noon ene wayno photoji mabɓe kamɓe kala ene tawe e nder jayde quotidien le quotidien non tigui les échos kañum ne ari koko yewti ko e dawrugol hayso tawi ari eko fate banggue couple présidentiel ɗum ɗon woni jayde kañum ne yaaɓi ko e parti démocratique sénégalais e nder gonɗon felo jayde noon ene wayno kay ari koko yewti ko e pooɗe nduure teskaɗo e nder on ɗon landa ɓe hen koko geddi ɓe hen kay kañumen koko ndumti on ɗon landa ɗum saabi noon jayde wi ene wayno tan o saaha sa renaki o won ko woni e yuɓɓinede gam kay ha joni habtade ko yewti ko e landa PDS non non ko wambiɓe kay o mo ganduɗa ko Omar Sarr kam e maître Amadou Sall o saaha noon teska ko yaaha garta toon to galle o mo ganduɗa ko Omar Sall ko noonne kadi e galle o mo ganduɗa ko maître Amadou Sall mbiyen Omar Sarr e maître Amadou Sall mone mabɓe kala yimɓe muɗum tawi ko ɓadiɓe ɗum nana mbaɗa yaaha garta peeje ne ƴette holno ɓe mbaɗata kay haaɓe mbawa tigui habtade peeje ɗe ganduɗa ɗe darni ɗum omo ganduɗa ko le pape du soppi kono ɗum ko jayde arti e ko yetti ko e vacances mawɗo leydi ndi kam e cuddide muɗum Mariame Faye Sall toon to nokku biteɗo Biarritz jayde noon ene wayno arti ko yetti ko e ñiŋoje ɓiɓɓe leydi Sénégal kañumen kay o saaha joni nana ñiŋa mawɗo leydi ndi sababu noon ko wiide mabɓe o saaha ɓe joopi ko mawɗo leydi ndi wonde ɗo e nder leydi Sénégal ene waɗi nokkuji ɗi ganduɗa ɗi ene ponno yahede kay ha heewi woni ko wiyete nokkuji vacances kono tan mawɗo leydi ndi suuɓi ko yaade toon to caggal leydi ɗum tagi noon jayde wi ene wayno mawɗo leydi ndi kay joni joni o ene wayno ngakki walla mbiyen wasi ko fate banggue mawninde ko wiyete hono promotion to banggue tourisme ɗo e nder leydi men Sénégal Le Soleil ko jayde gendire kayde nde haalani ko yewti ko e dawrugol nde arti ko e sankare mo ganduɗa ko Jacques Diouf men ɗo wonde hono gardiɗo FAO ɗo e nder jokli windere nde kanko noon Jacques Diouf ko cankiɗo tigui toon to Paris wuuro lamargol leydi France ɗum noon o saaha teska kay ha joni ko duwuji ene nelde wonande kay ɓesguji makko toon to Paris e on saaha noon mawɗo leydi ndi hono Macky Sall neldi toon hono délégation timmuɗo gam kay yettina duwuji ɓesguji makko gonɗo toon jayde nde ene sifo wonde ko yewti ko e ha joni goski makko ko wiyete hono levé du corps woni tan on ɗon ha joni mbiyen dépouille mortel woni tan goski makko ma ar Dakar kikiɗe tigui wonata ko alkamisa paaɗo kono ɗum ko noon ko wiyete ha joni levé du corps ko woni tan ƴettugol kinnon goski waɗata ko toon to hôpital principal ɗo e Dakar e on saaha noon mo wirnoye toon to Saint-Louis hawrata koye aljuma paaɗo le témoin kañum ari koko fate banggue e juuɗe taske ɓennade ɗo nde ko photo mo ganduɗa ko Samba Ndioben Ka jagorɗo kalfinaɗo kala ko fate banggue gueɗɗe ganduɗa ɗe ko gaynaka leydi men Sénégal holtama noon wonde eno jayde wiiri ene wayno ha joni ko yewti ko e juuɗe taske tigui ha joni wasade no fewi wonande yoga e yimɓe sababu noon ko ngakkiri tigui hani e tidgol dammuji ɗi woni tan mbiyen jawɗi keɓotoɗi e ko yewti on ɗon taske ɗum saabi noon jayde
jayde wi ina wayno oɗo ndeɗo hitande hikka ko hitande ganduɗa nde hitande ɓurde musde wonande baban kiraɗe en ha tengti noon ɓeɓe ganduɗa ko ardiɓe galleji ɗi saabi noon ko ha joni nde no jayde wiiri ko ngakkere ko fate banggue gueɗe ɗe ganduɗa ɗe woni gueɗe tigui hono tiɗgol kam e basgol arɗin ɗon jawɗi e wiide jayde nde ɗum saabi noon jayde ne waɗa namdal holde yimɓe padata walla holde yimɓe timminta jawɗi ɗo e nder leydi Sénégal tawi padani e Mauritanie padani e Mali ne hamni enquête jayde enquête ari koko ha joni ɓuuri tengtude e oɗo saaha ɗo e nder leydi men Sénégal ko accident ji musɗi teskaɗi ha tengti noon e ɗe balɗe jawtuɗe woni aset alet hani altini ko accident ji tigui mantiniɗi saabi noon jayde no wayno waɗi photo muɗum e on ɗon gros titre ko fate banggue taxi mo ganduɗa o ina yani walla ene fera ha moññi saabi noon moni kala oɗo saaha hande ene riwta responsabilité on ɗon kono tan fanniyankoɓe to banggue gueɗe ɗe ganduɗa ɗe ko yaaha garta gaddi hen tigui jenɗe munen ko wayno Oumar Youm mo ganduɗa kam woni kolaɗo kuuɓal gom wiyetego IRS kañum tan joni joni o joopi koɓe ɓe ganduɗa ko dognoɓe sababu noon ko wasdeɓe joni joni hono foftade yaaha garta o yidde nde ene ɗo e wiide makko kanko on ɗon Oumar Youm kono ɗum ko Cheikh Nia kañum woni hoorejo ATMS kañum tan oɗo saaha joopi ha joni ko laamu ngu wi ko laamu ngu joni joni ina foti wadde gueɗe ɗe ganduɗa ɗe ko gueɗe tidde beele kay fawe e dow ɓe ganduɗa ɓe ko dognoɓe Cheikh Oumar Gueye directeur de transport terrestre kañum tan addi hen yiyande muɗum holiti wonde ko sofreɓe kañumen ala ko woni yidde munen tan so wona tigui darnude caɗele ɗo e nder leydi Sénégal ma hen garteɗin accident ji ni e gueɗe rendo jayde stade coftal ɓalli jayde stade ko ɗon guddirten koko yewti banggue football jayde noon haalata koko fate banggue omo ganduɗa ko kippu guendijo leydi Sénégal baroɗe leydi men Sénégal jograni tigui fettude ko yewti koye date FIFA kanɗo wadde 2 ha 10 lewru septembre e nde hitande jeeyi on sababu noon ko fédération sénégalaise de football yidde muɗum joni joni ko foftinde ɓeɓe ganduɗa ko baroɗe ganduɗa petti fodde lebbi 12 yogoye mabɓe o saaha koko dutti e kolobaji munen saabi noon ɓen ɗon ɓe ganduɗa ko fédération nawi tigui congé ɓen ɗon fettoɓe beele kay ina mbawa foftade on ɗon date FIFA kono tan ɗum ɗon jeeyi sababu o manam ko teddugol paygol e dow ɗin ɗon jour uji kono ɗum ko Lamine Dieng yiri tan ɗum ɗon ne wayno ko ala tan ɗo fawi date FIFA ina foti fettede ɗo e nder leydi Sénégal e wiide makko kono ɗum ko jayde arti e biteɗo ha joni Philippe Coutinho ko ɓiɗɗo Brésil najo pettanaɗo toon to FC Barcelone o lubrama toon to Bayern Munich nder leydi Allemagne kanko noon ɓiɗɗo Brésil najo o tourni manam o wenciti tigui hello FC Barcelone yidde makko tan joni joni ko heddade ko juuti toon to Bayern beele kadi omo gagno titre e wiide makko gasi halaɓe ceera non tigui ko jayde coftal ɓalle stade uddata ruɓɓindu jaydeli meɗen caggal ruɓɓindu jaydel noon en mbatta sona yaadude tan e Oumou Dieng debbo mo pendaw arana en kala ko faye astuce e ko ganda faye no debbo watta ha wawa yodde fewde Oumou Dieng bisimilla ma non tigui bandiraɓe sehilaɓe amtobi yebde Ayaw Pindi TV machallah Aissata Ndiaye golle ma yooɗi peewi ha handi bandiraɓe no gowɗon nanir ɗum ni rek debbo mo duye debbo mo pendaw ari wadde on kedi présenté rubrique astuce sikkude son nani kedi mon belta kon kedi mon naftor ha no hannirta ni ewa rubrique men astuce oɗo jawtuɗo wonno ko soin de visage e ko safrat infection ha handi koye soin de visage gartaten e ko faati kede bangal infection e fannu goɗɗo kon kedi gandon rubrique astuce accita haydara guil dow ha less machallah kala ko nafat mon bandiraɓe e leɗɗe men ɗeɗo leɗɗe taniraɓe ɗe ganduɗen ɗi enen kutoro ɗum sikkude kedi son nani mon belt bandiraɓe sehilaɓe rubrique astuce hande addan mon kedi ko faate ko ittat infection sa ƴetti limon a ɓiɗi ƴetta kintolno e litar ndiyam sa ƴetti e kintolno litar ndiyam ɓiɗa ɗum sa ɓiɗi ƴetta an debbo an sohlat ɗum an hutorto ɗum kedi aɗa lawƴir ɗum yeesma kala saaha ɗum ɗon sa waɗi ɗum machallah ma dañ hen résultat mo jiɗɗa mbeɗa sikki on paami ɗon wadde garten ha hande rubrique astuce garten kedi e ko fate peau sèche woni hen yimɓe tampin ɗumen hande ko gaddanten bandiraɓe ko fate peau sèche ma sohlu fraisage joyyi ɗi noon sa ƴetti ɗum a waɗat ɗum écrasé una ɗum ha ɗigga kon kedi saɗa un ɗum reen had microbe goto naddi hen nde tawno kala kaɗa hutoro yeesma
so microbe naati hen in addanma puƴi walla addanma goɗɗum wonto ko wonno safara wonti ñaw ɗum saabi sa ƴetti fraise aji tati ɗi holno kutortaɗa fraise aji ɗi ƴetta kudduma jumri mbadda hen ndendina ha ganda masdiri ƴetta mbaɗa e ɓanduma guil dow ha less ewa ɗum ɗon kedi ha hande ko mbiyatmonmi tan résultat o ko onon gandat ɗum sa waɗi ɗum machallah ma tottuma résultat mo jiɗɗa o bandiraɓe ko ɗo woni e Pindi TV leɗɗe men leɗɗe taniraɓe e ko gandanɗa hoorema en jiggoytaka hay nokku onon totte ɗum ɗo e Pindi TV gratuit sikkude kadi so pamani mon naati e YouTube naate e commentaire uji ɗi inchallah debbo mo duye pendaw ma taw mon ɗon jabto mon e kala namni mbo cohluɗon hen kala ko laaɓani mon hen tan inchallah men lerno ɗum ɗon wadde bandiraɓe on calminama on beltanama Aissata Ndiaye konngol e yeeso ma caggal ɗum noon en gartat tan no bandiraɓe e ko ganduɗa kañum woni gueɗe rendo Oumou Dieng Allah jarama Amadou Oumou Dieng addi ɗo hande ko waɗi fayida faade tan e no debbo watta ha toppito hoore muɗum e nder muɗum e kadi holno watta kadi ha yeeso mum ina yooɗa ina feewa e saaha foof en jarnimo no feewi en jarnimo no heewiɗi kala e saaha debbo mo pendaw en jarnimo no feewi wiide tan bandiraɓe so Allah jaaɓi Oumou Dieng ma addanmoɗon ngol lawol e numéro moɗon paadu inchallah mo waɗan mon ko wiyete démonstration woni hollirde on ko haalata ɗo henna ko kala ko addi inchallah ma on jiiɗum so Allah jaaɓi en jarnimo no feewi kadi en jettima e subaka law wadde mo déplacé ummade nokkuji ɗi arde haɗo en jarnimo no feewi kowona ɗum ko noon ko gueɗe ganduɗa ko gueɗe baɗɗe fayida ha tengti noon e ko ganduɗa ko woni pewnugol bandiraɓe meɗen rewɓe saabu neɗɗo kam alay saago o sinko alay saago o siŋo o yoɗa no hannirta ni noon tigui Amadou wadde en garate gueɗe rendo noon hande yahata tan koye taliji walla mbiyen laaɓi ɗi ina ƴewtinda oɗo weekend jaltaɗo musibaji kewi hen ha waɗi yimɓe 12 ɓe ganda mbasi pittali mumen e taliji ɗi ɗum noon ko accident ji ganduɗa ni woodi accident ji ganduɗa Amadou ni hamni hande ñande foof nana haale ko jikkuji ɗi walla ko ɗum ɗo yaha ha wiyama permis à point ma adde kono Amadou so permis à point addama haade neɗɗo ustanede point tawa wari yimɓe maayi kañum e hoore muɗum mbere ɗum ma wat nafoore e so waylude jikkuji Amadou ɓurani taw haade wiyede ni permis à point saabu maydeli ɗi kewi no fewi e hitande nde ko fuɗɗi e joni ko tan ko tali o wari ko hay goto wawa haalde oɗon hay Amadou yimɓe ne kala haala sida ne kala haala paludisme kono noon goudron ne wayno ko warata ko ɓuuri ɗeɗo ñabbuji bonɗi kala o wawde warde ɗum ɗon noon addude hen tan seeɗantagal ngal ganduɗa ko emen jiiri guite men ko ɓoyani ko eɗen gummo toon to Fouta e autoroute ila Touba en jii accident ɗiɗi deggodirɗi ɗi ganduɗa saabi ɗum eɗen mbayri ko teyade saabu Aissatou nde garɗen ha ila Touba ko ɗon ƴiwonde hepti en walla kettiɗen ƴiwonde toɓo hewgo doole e on saaha chauffeur o hay yiide yiita donc jiya auto ɗi ne dublodiri e nder on ɗon autoroute ene jaaha donc auto so woni tan ko ni ene leeri ene hulɓini ala ko haali noon ndiyam ne toɓa chauffeur yiita donc ko hunde ganduɗa nde responsabilité o eɗen mbawi wiide joporɗen ko chauffeur ɓe kono noon kadi e laamu ngu kala e saaha kala e ɓorde nde ɓe gaddi ene wayno ala ko wiyete suivi gadduɗo foof tan so yeehi goɗɗo kadi so ari addata ko toɓɓere wonde te taw ko haalaka tan ɓurata ko hewde gollal ngal wodata alay saago golle ɗe mbaɗe waɗe appui rewe ha ɗum ɗon kadi joofa ɗum woni ko nafata yimɓe saabu yimɓeɓe gona dammuli yimɓeɓe gona guertoɗe yimɓe ko yimɓe neɗɗo noon ne foti teddinede ɗum ɗon woni ko ɓuuri ko labde Aissatou e wallitede kadi lumière ko no lumière ne foti wadde autoroute ji ɗum ne ma wallu chauffeur ɓe ko ɗo tan gueɗe rendo haɗata ko wiide tan yo musibaji kaɗanen ɗo bandiraɓe on jarama kettogol e yebde ayawo Pindi TV onon yeɓoɓe min mbimon noon jarama Allah jarama on jarama ko tottude won aadi tan janggo so Allahu lamdo jaaɓi ko Samba Diop e wonno e équipe muɗum caggal caméra ji ɗi ko jarnuɗe mon onon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ha gongol so Allahu lamdo jaaɓi